Ɗaɓɓiten ɓe. Kala piihun kun nanɗaa ko hella maɓɓe, ko iwri hella maɓɓe, anndinaa lan. Aso fiya ndaaren no ɗaɓɓitiren ɓe, yiiten ɓe. Wonno, c'est l'essentiel. C'est ça l'essentiel. Ɗum kanko ma mi tere tuya goɗɗo annda. Jooni non. Wonno ma, c'est l'essentiel. Ndaaren no yiidiren, jonnindiren juuɗe, ɗaɓɓitoyen ɓe. C'est ça. Allah holluto en ɓe ɗo. Kono taa goɗɗo inna ko honto mi waɗi ɓe maati lam mari ɓe ni e ni. Non, ala ɗum ɗon anndi ɗon. Sonko an kadi. Non, na Sonko ko. Non, Sonko wonda Aliou. Jooni min, kala ko nanɗa, ko iwi hella maɓɓe, anndina. Tetta fami. Ɓe ɗaɓɓita ɓe en fof meɗen. Min lan, ɗin course ji mi fayata lan ɗo. Konto non ɗa, konto ɗa. Miɗo yaade e fii ɗaɓɓutugol. Ɗum ko yiyata lan ɗo ni, finance suudu, est-ce que ɗa ara ga ñalorma tawa lan? Ko min fam duwangol ɗaɓɓa ɗo tugi. Ah. Wawti. Aywa. Wona biro ma. Miɗen wallindirde, hollindire, ka nder. No problème. Hay ka anndi fitaare goo no hellata dow. Ka hollaani. Voilà. Ɓe ndaare si tawi ɓe yahay toon, ɓe ngannda kadi si ɓe yahaali toon seenugol, goɗɗum waɗi ka. Voilà, donc, e ɗin ɗon fof, ɗen ɗo. Kono ko faamata ɓe laaboɓe noon sakkona. Nambara annda bobo ma taw. Awa, jooni, min kadi, jooni, kiikiɗen, ɓe fotta ɗo waɗe ngata nan. Ah, min mi yawata artude de. An ka bandi koy. Ayi, o laaɓanta goɗɗo. Dada. O, e paɗi cuuɗi ɗo no ɓuuɓi. Wallahi, ɓuuɓi ni ne ɓay ndiyam. Min jamma on mi ɗaanaaki. Ah, ndiyam ɗan so on ɗo ɓay tan. Ni ni joni dawla. Ala noon, ƴettuɗen. Jam. Alhamdulillah. Dada. Naam. Haray ka tigi tigi. Naam. Ɗum yo biyo, alhamdulillah. Fii lamara. Naam. Yo. Naam. Lamarana. An tigi ɗa anndi ko suka ma on ka yewtunoo lan fii yo yahu ka saare ɓe wonda toon. O jannga, o jokka jannde makko. Haa ñande Allah waɗi ka saati. Yilti, ɓay ko en laaɓotir. Mi yewti mo. Min si mo yiɗi lan fii jawgal sunna e farilla. O wi'i, himo haaldidi e kun pay ko wiyetee kun Aliou. O jaabi ma ɗum? O jaabi lan, min mi ella alaa baasi alaa, fof ko huunde wootere. Parce que ɓe innay ɗenngal ma si ɓuuti, a inni a ñaamataa mbordi, haray fenaande naati. Haray naati, peut-être. Jooni ɗo, jiwun kun accanno toon kadi, o acciti jannde makko, o wi'i mo arde, o humpitoo biro makko, ɓay numéro biro makko on alaa feƴƴude. Awa. Kono mbi o iwi toon, min alaa humpondirde. An tigi a irritike, a noddii lan. Mi tawi noon fii ka wonu hara ella woyno toon, ɓay huunde si waɗii, hara ko bone, talla lacce mum no woni. Min, yo mi aru mi ƴewto. Mi ndaara si mi humpitoto fii kanko Lamarana. Go'o, ko kanko e Aliou Murtidi kana kanko. Ɗiɗi, biro makko kadi an tigi a yewtii lan wonde ma na alaa humpitaade jaara makko. Mi alaa humpitaade. Awa, ko ɗum addi. Awa. Biro makko. Naam. Ko ñanden ko ɗo joo makko noddini. Ari miɗo jooɗi ɗo. Ko iwnooɗo min nani. On jonni seeɗa am joggi ɓernde. Miɗa anndi noon. Miɗa nande ɗo ko ɗum. O hooli ko diwal ɗo mo kala no sonni ɗum. Awa, honno mi jalo? O janto, o janto. So ñolii noon, mi nani Fulɓe Fuuta ɓe no wiya, si teewu ñolii, luuɓay. Luuɓay, ko honɗum noon ɗum wonde jaaja? O, ala. Jaaja, anndi an, a bolande. Hiɗa mari ella ñalo. A annday huunde, ii, pellet, tawa ii, no a fellitiri wa si a maayay. Ronka wonde. O, woy. Hewtaali woni taw. Jaaja, o, accu mi. Ko ɗum. A bolan mi yewte. Mbimi. Ii, jaaja. Hewtaali woni taw. Hewtaali woni, a wowli. O. Jooni noon ko tuma laawi no woyinna lan, a. O. Non, abbo de. Mi wonno kala no ɓuri mi faanno wonde ka. Ina a bolan. Hewtaali taw, ma haala ma. Min si mi wi Conakry, mi ari haa ɗo. Mi ɓangi nene. Mi ɓangi nene. Yewtan ko mi neene gooto ma. Sa yewti lan jooni mi annday ko honɗum woni honɗum. E si a suuɗi, Mi suuɗaali he. O wii mi ɗo aroyde. Honɗum no arde Jaajo? Acce haa ara. Si ari en fof. Hara laawike? En fof en nane ma yiyen. Hara noon laawike? Laawata. O woyi. Wonaa ko laawata. Ah, Jaaja. Ko wontiri yeeso kon fof ittay kumpa. Jooni noon, an yaw tan inna ko ɗum ɗo mi nani. Wii mi. Lamarana reedu. Wii mi. Abbo lan Jaaja. Ko jiwo ni ko fewndiiɗo. Dumbuya wata hawgi ni. Aw. Min noon. Hewte. Wata Jaaja. Sa jaɓuno, sa jaɓuno accayno tu wallinde. Sa yila miɗo wollande ma. Mi yewta tun. O wono. Yewtani. Jaaja. O wii mi no arde, araali taw. Jaaja. Ɗum yewta. Ah, ella. Wata hawtu. Ella, a defanay. Mi defay. Mi heɓike. Min noon ko gerto men won hannde mi faala. Ɗum wayi ñaamude ka saare to. Aw. Aɗa noon a waɗana lan suppu to. Aw, sallallahu. Ah. So jelu. Gerto satta ko fulawa ɗon jooni. Miɗo anndi noon. Miɗo anndi. An e Kajjatu Firiya. An e Kajjatu Firiya. Ko noddugol goɗɗo lanndo ñaamete. So gayni ñaamude wiya on tigi noon ko yoɓugol tel. Raaɗi ndey. Ɗum alaa toon de. Awa. Bari wo ko jogiɗaa. Awa. Ko ɗum ɗo jonnata. Jooni baasi. Bari wali gerto satta ɗo jooni. Halla hannde. Kono ɗon ontaade ɗo fi Allah. Noy? Ay. Aliou Dada. Kono no seekaade ɗo fi Allah. Kudi ma ɗo jooni a yeccita leggal no ɓaawo ma. Heɗo noon mi yewta ma, huunde woote. A yejjiti ko mi tawno ma ka ngesa, a duuñoto ɗaa ɗo. A yejjiti. Mi nanii noon ko esiraaɓe. Soi-disant esiraaɓe ma, parce que ko noon mi haalirta. Dumbuya mo Lamarana wonno kam Conakry. O ari. So sikki noon o sotta, he. Wota waranam mo. Accitanan jiwango mi jeejiima. Lamarana. An kadi kudima ɗo jooni ko leggal naata. Accitanan jiwango. A suwa sikkude mo waawi o fuutinde ɗo. Hi? Min tuubanii ma Cambe. Ko on ko huɗaa ɗo tuubande? Min? Cambe, fii Allah mi jeejiima. Ok. Ko honɗum miijiɗaa fii o? Fii o? A jombay mo. Tawi ko jombugol mo tun, a jombay mo. Mi haalano ma, min mi jomba mo, mo bee no jala, ma mo bee ara no siññino ka. Kana ɗum mi haala. Ko ɗum haalɗaa, kono a jombay mo. Fii Allah mi siññinoto ɗo taw haa yono, yumiraare, kaakaraare, huɗaare. Allah. Accanan mo fii Allah mi jeejiima. Ko faala lan, ka faala. Aliou. Aliou. A faala lan, ka faala kala. Nde hoore ma, ene yiri waay. Aliou, mi hannde kamɓe si mi jombima ko quartier mi jombirtama. Ay, nde ko ni ɓe bongirta ka quartier ɗo. Eyo, moy ɓe esiraaɓe ko ni jam. Esiraaɓe on ko. Moy ɓe esiraaɓe, min mi heɓi. Ndaara moƴƴa, ndaara, non, ndaara moƴƴa. Min mi heɓi esiraaɓe. Honno min mi mankiri? Mi haalane diiwal ngal fof mi heɓi esiraaɓe. Honno mi mankiri? Non, ndaara moƴƴa, ndaaro. Mi haalane diiwal ngal fof mi heɓi esiraaɓe. Mi heɓi esiraaɓe. Awa jama julɓe, mi heɓi esiraaɓe. Baba yo, mi heɓi esiraaɓe. Aliou, wala jattaji won. Jombay ka hen. Jombay mo, kam jombay. Mi jombay ma. Jombay mo, kam jombay. Mi jombay ma. Daro, daro. Immo daro. Immo daro. Mi jombay mo. Wara yo ma. Kono, regarde-moi de tête aux pieds. Ndaara. Ndiyo. Ndaara koy. Kono ngaññoɗaa. A feeti ɗum ɗaala. Aliou. A wara ñettaaji won. A ñaamataa ɗo. Ko dekkataa ɗo. Gooto e mum. Ñaŋaade newti kadi. Ara. Billahi, on mi heɗantaa mo, mi waawaali hannde waalde e suudu ɗo few. Parce que mi waali to ŋaa min mo waɗa ni, mi tawa non, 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 o alaa d'accord. Ay. Wonaa fii ɗum. Hatta mi waala toon, parce que ko min tun tawti kadi wula on, sinaa téléphone an on. Bon. Ko mi waalti ɗo haa ɗo ni lan ko amen ɗa ɗum. Mi yaalto hannde. Mi balli ɗo fof layaade ɗon kono mi tawno tawa alaaji. Min mo e 2 heures. Honnêtement, mi ara ko ɗimmooɓe amen kam. Parce que si tawi na min e goɗɗo wondi, si na ɗum goɗɗum. Hey, min ɗo ko min nata on fi Allah waɗi tout possible arton. Ko ɗum ɗum min jogi ko mi haala, billahi. Sina wula on gayni lam tonjude seeɗa de. Ni noon, ko ñanndu mi hootay, mi hootay, mi hootay. No neeɓi de, parce que wonaa hannde mi fuɗɗi on jokkude fii yo yiltito. Mi sikki on alaa lanɗa en. Aha, mi miijitino lanɗaade. Kono noon fii ɗum a lamaraana. E biro mum. A biro makko. On humpitike, si mi faami. Oh. Kono ɗum ɗo ma mi haa jooni. Kono noon hiɗon yaltude seeɗa e ɗin ɗon ka. O lanndike o e Aliou. On alaa mo yiide. On anndaa toon mo jokkondirta ou bien goɗɗum, ou bien yawon ko makko. Mi waɗi toon débat fof on alaa yiide. Hare on honto jogii ko suuɗo. Kamɓe woni hannde de, jaade ko ɓe jam. Awa, min ɗo ko min natta to ko yon artu. Parce que min o wula on gayni lam fitini few. Billahi. Mi wari min suudu to, haray ɓuuti no feewi. No, awa, awa, seeɗa. Jooni, o wattane jeyla, parce que fii ɓen no faalano ma pinne moƴƴano. Aliou, on Aliou, on non cukkotoɗo min. Min no hakkille am hino juti mo taw mi anndaa tun. Kono on non cukke mo moƴƴo. Ɗaɓɓitee mo haa ko iɗo mo wo. Awa, awa. On est d'accord, on est tous unanimes. Mais comme faalama yewtude, hannde, hannde, ta seule mission dans cette vie, c'est tes études. Et c'est ton mari pour le futur. Ko ɗum noon tun woni wawatama sellude. Aujourd'hui, c'est vrai, je te dis que je veux t'épouser, la fala wadde ɗum, la fala. Mais demain, ɗa wawi lan mettutude. Je m'en vais aller chercher une deuxième femme. Si tawi a accepti yo mi jombe. Fi Allah, c'est l'affaire jombi. Trêve de discussion. Owe, mi alaa yewde toon hannde de, mi yahataa toon. Hambe nden e hewte hene. Ah, kawro joyi o. Mi alaa yewde. Kire nene alaa ɗo. Jaaji, jaaji, mo yawno o ɗennan ɗo. O gaɗa wunde. Kere ɓe defaani. Enen kadi ɓe yalta yara ɓe defaani. Accu ɗum ɗan kam. Foti yara artan ni. Ya artan. Yehi ɗo, kawtal ngal gaari to arta ɗo ar mi weena. Rara, mi ndaarete kaw haa kono mi anndaa hakkil maaki ko honto accuɗaa. Fiyo ɗum kam. E noon ɗum. Mi yeetima ɓe innay feytuɗo laamotaako, kono lanndo no feeta kan. No lanndo no feeta de. Sa jaɓi. Sa jaɓi. Darto e. Jaaja lannataako noddata lan fii ñaami ñaami ko waddoton ɗum. Mi innima hannde ka jeune ɗa gollande hoore ma. Oɗo ngon ɗo fof ko innde ma wolte. Min noon sa jaɓanino lan, a accay no wallindire. D'ailleurs, na e ɗum mi faala. Eyi. Ka Aliou. Parce que min mbini ari, mi noddi numéro Aliou haa mi ronki. Alaa feƴƴude. Ila min le lan faalaa yo en yiidu. Aliou. Aliou gooto. Ɓe jangani ka Aliou en de. Jooni non ko a wallan mi yiya toon. Min mi nanaa la. Min yahay. Anndi ka, ɓayna am fenama min sina sabu min goni nayi ɗum. Innugol parce que min kidnap ɗon anndata. Hay rewtugol toon mi yahata. Jooni min Aliou on, jikku makko on wela lan few, few, few. Min Aliou, min Aliou fus alda min. Mi yiɗa few, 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 few. Mi yiɗa fi Aliou min. Ok. Mi yiɗa min si goɗɗo wi mo waani ko problème. Mi sikki a anndi ko itti lan ka saare haa ɗo. Ah, nene de ko question ngol. Awa, min non mi lannitanto ma kon fuɗɗi ko. Min jiwo wonɗa sabu yo yaw ka an jam. Ramarana. O iwno to. Wonde man na numéro nene makko alaa feƴƴude. O hewti, ka o hewtuno ɗo, nene ma, hunduko makko noppi am. Wonde man na biro jiwnkun, ngo ɗo noddi jiwnkun. Ka o nodduno jiwnkun ɗo, haa wengo hannde, goɗɗo humpitaaki jiwnkun. Haa min nena ma anndi nan. Jonto mi faala mo iritanaade fof. Mi iritanto mo woni e ba'a. Jooni non, ɓay ko menen wondi ton jiwnkun acciti école makko mo ka université. Jooni non, ko ɗum addi lan ɗo fii yo mi humpito. Hara mi yahay haa ni, mi annda ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Min woni ton ka. Ko ɗum addi mi. Donc, si mi fuɗɗike wolde, a fuɗɗike lan wiide ko ŋoolaa no ɓuri ko ŋappa, e ŋaɓay. E ŋaɓay de kaw. Voilà. Annde min ɗo, on yewti ɗo haala. Mi faami kay, on faamaali kay. Ene, an sa jannguno gaynɗa lekkol, annde a feetayno kaw. Ah. Hakkil, si so a alaa. Ah, jooni kiikiiɗe yahay mi holla on, parce que lanndi o hayno. Min min tawataamo ton. Si jaaja ari ɗo jooni. Mo wonde ɗo ɓay goɗɗo alaa ka makko ɗo. Iwen ɗo, ɗo taala ŋaami iwen. Ko lutti kon ara e min e wayniri. Parce que an mi annda. Tawaama ton, ko kiikiiɗe o. Ɗum alanaama numéro Aliou alaa lan feƴƴirde. Tu n'entends pas? Ka faamata ko na yewtede. Faami, faami kon. Alaa faamude de. Faami de. Dara ka, est-ce que an a drogo tan? Ah, min mi fiimata de ka. A ƴettata comprimé? Comprimé fata ɗen tun ñaama si wonno muusi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaw, ñande mi humpiti, a ñaamay ko ko ɓe wiyata. On siññinoto hikka, on siññinoto kaayi ɗo, wo siññino. Ɓay ɗo, on inni ɗo feeti, min miɗo feeti ɓuri on. Kadi on anndaa ɗum ne. A ko inni kon giggol geray, mi hollay on ɗum. Jooni hii, min mi lanni hiɗude oya. Hiɗa haɓɓiti, mi jombataa mo. Pourquoi? Hein? Toi même, tu sais qu'on a tout fait ensemble. Et puis, dans tout ça, tu me dis que je ne peux pas la marier. Ça veut dire quoi, ça? Hein? Mi nanta porto. A nanay e nde hoore ma. Voilà, ta mère là. Uf, ɓeɗo alaa ko mi waɗa ɗum. Piiji ɗin fof sonande. Je t'avais parlé de la grossesse ka. Ani la ka ko ɗum ɗon. Ça existe. Ça existe, vraiment, ça existe. Est-ce que a faami? Ɗum ɗon heɓete. Kono ndalan dogande. A tilanga. E diri gayande. E tuwonya. O bona ɗon. Aliou, accam men. Ɗo, ko wonɗen ɗo. Gooto yi'ata on. Gooto yi'ata on. Hay gooto feeta si ara e berɗe, na goɗɗo ma. Te berɗe le fayda yiɗe wuɗa. Ko min hakka ɗon tuma e on addude ɗo. Ɗo hannde kadi ko min anndi fii. Ko min numa kon noon si o rendi. On ɗo kadi firtaaki. On ɗo kala ko sa Ka. A haaja ka haaja. Haaja. Donc ɗum ɗon si heɓike jooni, haray souvenir o ñakkunde amen. Ɗum ɗon noon kadi ko par pitié de mo woni mo waɗirande ɗum. Hein? Jooni accita ƴetta mo yo kala ko faala. Ko ɗo maayata taw. Ko ɗo wonta haa reedu makko ndun soowa. Si heftoɗa. Wona sikkude ɗon seeti ɗon. Ko menen yo heɓu jiwɓe. Eh? Kono heɓoton jiwɓe labaaɓe, ƴetton balɗe mon ɗen faaminon ɓen jiwɓe ko marchandise. Ka ko ɓay o yahi no mari gokku. Eh? Regardez-moi ça, quoi. Un grand homme comme moi là, et puis vous voulez vous foutre de moi, quoi. Ça vous va pas, non? Toi, tu sais qu'on a tout fait ensemble. Hein? Ko ɗum woni wadde Alpha e ko?